Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derdiraɓe am, mi silmina ke dow moɗon. Mi jaɓɓake on diga sare DBS TV ha lesdi Cameroon. Min ɗon tawe nder berniwol Douala. Ɗum mimo moɗon Safiya Sali mo gonto ton ha shirya meɗen ka jawliru hirde kala altine fu jamdi jenayi jemma yahugo jamdi sappo be reta. O gaɗanama barka be kikiɗere welde nde tammiɗen wonduko ha shirya meɗen ka jawliru hirde taweteɓe nder lesdi Cameroon wonɓe yasi lesdi on fu moɗon on an jaɓɓama hande bo e gondi be hoɓɓe meɗen tilimɓe bano wowa e bolwanayi ko larani nafuda andal fina tawa nden bo en subti hoɓɓe meɗen ɗiɗo e goto kanko woni docteur Ba Alpha Umar e non bo en tammi jaɓɓago goto fayin kanko woni Alhaji docteur Diallo Alpha Umar derɗiraɓe tangoyte lartugo min dow weyo Facebook DBS TV yeso seɗɗa en tammi maɓɓutugo lamba nden bo shirya ka ɗon hollite kala jumɓare fu jamdi sappo e jemma derɗiraɓe on en caɓɓama e mi fuɗɗagal jungo am nyamo docteur Ba Alpha Umar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. On caɓɓama. Awa on jarama. Masha Allah e bojotta mi lottoto Abdugo ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Safiya Sali e nyalli jam en hirti jam. Alhamdulillah. Noy hande nyalliri gal Douala bo. Jam ko dum to barka hande en kebay diyam en kebi nange sedda be guldum sami wi a barka barka kala darobe en fu en don jabbo hobbe men tilimbe kambe on dedirabe men Safiya Sali diga lesdi barkanteri lesdi Guinée Conakry amma jodi be ha lesdi Cameroon ha wuro Douala to en don be mabbe duubi neebi heewi gambe do walita en ko larani jamu meden en gettibe ko duuda be yalirgo hande ha jonde men de jawleru hirde bana biida e mari docteur Ba Alpha Umar dem vo en mari didabo may garo yeso kanko on docteur Alhaji Alpha Diallo Amadou en gettibe ko duuda en ganabe jap ama boy sanne sanne en andi en kabda be fulfulde Afrique de l'Ouest en kabda en fu en fulbe en gotube en famtotira inshallah en jabi be Safiya Sali andi be taskana ken kujeji juri ko yarata shirame yeso yeso dembo Safiya Sali be do wadana pukarabe meden sanne sanne bindobe de derol bi etengol probatoire be puddi diga hande altine be timmina jumbare ko asawe en ga en ko ngana be barka barka en Allah botorana be Allah hokka be sa'a e keba be binda ha be salo be seina saro e mabbe dem bo jango fambe binda examen pamaron je l'école pamari biete dun sep na'am en don bo garana be sanne kambe fu sa be tasko jango be finala be binda Allah hokka be sa be fu be heba be salo be seina saro e mabbe en gettibe ko duuda Safiya Sali. Suma amin Abdugoma ayitama ko duudi derdiraabe ngatane min hakkilo bano wowa e mi andi Abdugoma e wodi ko taskani en kubaruji e hande Abdugoma dume taskani da en. Na'am Safiya Sali mi taskana ke en kubaruji tilimdi bana bowuden di mi hebi sedda na'am inshallah en fuddira be tamba Raymond en jahe madaren kubarol do aranol bismillah nam do on kubarol aranol ko larani bare dilugo bare andi kala asawere fu do pukara en don dilla bare fere don binda fere bo de timmini don dilla kanju en yaldiri ha college ko bo jangirde islamique Ibrahim poly college polyvalent andi asawere to en kollino jangirde famarde do bo on jangirde tata bre Safiya Sali chakare en biata fodde ta sali ke do adilla universite kanju andi o mari jangile didi pamare be chakaje en getima kuruda be dugo yarugo dina islama yeso yeso do fun college islamique be don jangina dina jangina kujeji jur ko larani dina me islama kanjum buri ton be don jangina demgal arabia be don jangina anglais be français fu en getti de college Ibrahim Tindo be habdugo wallita ummatore men kanjum min jaldiri do asawere do hokkiti bikkoy bare watino fuddiri be bikkoy famare to timmini be mawbe be dillay bare inshallah be dilli ma kambe kambe hokkibe siwtare diga asawere salinde dembo ha kolay Safiya Sali un saro en jahata ko sadereji na un bikkoy ta salaki atom e fudata nangugoma diga to be hosi ko wiata bulletin ma derol ma hatom e fudata jangugo be larato asalike kanjun do te professeur Ibrahim Tindo Alaji o wi saro en garata ko sa bulletin dereji bibbe mabbe heba be anda biddo ma diga hatur ma anda biddo ma salina ko salaki kanjum o humpiti saro en parbe jaldiri ha college makko be wari ko saro fu hosi derewol bi ko mun don sey kala mo bi ko sali fu don sey hoti der seyo
to kanjum e unité de saro en fu kala ko mo fu watana college do be école pamarum be chaka jun do ha kilo gan jangirde wala bana mayre ha duwala do je ekitinta bibbe meden gal dina islama be gal dunia mabbe sa en kabda en jarbi be me haton heba be heba nasaraku dudinta bolide en lorta be remon en ja en nana saro en bolide saro en do yettere be sey bikko mabbe sali bismillah remon am yetti mi sey par rapport be bingala hebi tableau d'honneur classe yogo 4e aujourd'hui la 3e vraiment mi do matina himbe kala parents de l'fou be yetta ibrahim collège islamique be encourage ngobo par rapport be jangirde je wolni jamen ha fatu jamen ha do vraiment mi yetti mo jour yetti mo ko duda min d'abord e rebena min boji habdata jangabo kala baba bingel fu habda wallita bingel mo be jangirde futina bingel may anda bo yaata bingel ma jangirde mako do won wallata bingel yaha yeso amma to a waddi bingel ha jangirde a wudi ningel a futinay mo a aynay mo oro yaha na o yaata encourager mo ha sarbe laru go jangirde mako ko jangata bingel ma yaata yeso mi do andina baba parain parain je eleve ko laren wakire to yidi cameroun general dunia general bingel heba yaha yeso se baba suiva bingel to suivi wala bingel yaata yeso mi yetti be bu jour kala himbe 11 may je walliti mo kolekan mako je be jangita je be yarata jangirde angurudam be don be do ya ha sare be ya be fit be wita bidde mabbe kanyu do fodo nafa surtout wito go bindi ta be yejjita bingel mara babal je wita bindi bingel mara bo babal je o marata ikkon je be wonjita be mako je angurudam wa ke ha wito go bindi may ande kam yebi bulletin en beta bo donné à mi pas ulti 2e b 13,66 alhamdulillah bingelan wari don no wara classe 6e o wurtake premier o hebi bo 16,82 o salori moyen mako mi yetti Allah senido Allah fondo do bingel lo be famgo ko ngel jangata e ngel wara bo ngel wurto premier ha der ngori gen magel kay jangirde man do Allah senido wande barka Allah wallu ardanido de Allah yarunde bo yeso so ngam dum jangirde arnde surungal islam jangirde aynande bikkon jangirde bo hakkilande bikkoy deedey ha janga fama e ngara ngurto bo bande dey banin ngelam sali webi tableau d'honneur ya 4e alaji ibrahim ga vraiment la yetti wallan mo barka vraiment on nafi o wadi ngam jangina alquran fasila alquran o siakole alaji ma allah mo barka vraiment allah tabiri le kol ma ko allah yaru yeso saroin saren kolaren bikkoy passe en classe de 3e kambe dalaji bikkoy lo be acca bikkoy ro aprena surtout bikkoy rawbe budije acce be onon dadaji be ja baama be tay bikkoy be tay onon dadaji laybe tasaji mu cukulene kilanta mon acce bikkoy ro janga acce be janga be ka be pesam ngam baba ka wadi to bikkoy ro yebi en joni do onon dadaji njarta ben na baba amma useni acce bikkoy ro janga mballe mballe baba man mballe am sen mballe fondateur ro be bikkoy ro janga useni Naam en getti en nani ko be bi saaro en bolo watanaami wolu e bi onon daadiraabe saare ta suglete bikkoji mon be kuude kilanta dume dume warti wakati be wala wakati jangugo ko dume kambe huwata onon ma on mari sharri hakke modon je on defana baba saare on defana be kambe ma fodde ko be nyuufa be janga be nafan o yeso be nafa ummatore en getti college ibrahim Allah yaranga yeso yeso nam be remon fa en tokkitay ko baruji men en jottami yara en ha fattude dola didaba bi eten ma she kongo haton en mari kautal lamlambe ko bo mari jawleru kautal lamlambe suiru wesbe dwala do ardungal amir alhaji abubakar bako kanko woni lamido kautal may ardanido kautal lamlambe ka dwala be suiru wes en getima ko duda safia sali o hauri ummatore do ha jawleru makko asawere do ko wadi ga o wolwanabe be getta horejo leddi cameroon pol biya ga mo erenje wadani julbe hala yawgo hijju hikka bana bulwonode sawe ton be imam iya usmanu en bulwino en getti horejo lesdi cameroon gan o walliti ummatore wani be jungo be milia go'o o walliti julbe kanjum wadi amir alhaji abubakar bako humpiti sobira e makko limam en be lamlambe patule be jawro en kala nokuje douala pat be ha sud-ouest
be jaldiri ha do boya tiko mu tengene fu be gari be limbe be jaldiri ha to ngam be gada seyo be makko be diida de rewol kala ko mo fu winda wi aseyi president Paul be walliti ummatore julbe na ummatore duwala tan ummatore julbe pat o wolwi wala se fodu o wi diga be gada de rewol be binda be getta horejo lesdi Cameroon Paul be be bi'a o tokkita walita go julbe julbe don baawo makko be jangi Qur'an al-Karim sa fesel be gani mo du'a Allah be zanamo jamu be jonde jam ha lesdi men Cameroon kanjo en gettata lamido Amir Alhaji Abubakar Bako be sungullaji timdi do wadanta ummatore men julbe kanjun en don wondi be makko e don huuda be himbe islama fu be jangi dereji may be be anglais be français be bolle fere fere gam be bindani horejo lesdi Cameroon be gettamo be mo erende wani julbe be don ni yela kala hitande fu wadana julbe jungo heba o ya hugo hijju hoyna ha gal meden dum hoyata dum sata en andi lesdi Cameroon Safia Sali kayri woni lesdi marndi e de onokani cede pamare wade million tati lutti cede sedda amma ledde tudde kan ayi dum buri bani kanjo en gattata horejo mon lesdi meden Paul Biya o tokkita walita go julbe Allah yaruma yeso yeso en jahemana nem bollide yali beton be goto meden Shuaibu Diallo be goto meden Alaji en jahemana nem bollide mabbe lorto bismillah ko mi yettata lamido Cameroon kana duddum bo na jone jamale di diga yotti en 82 na lari le di do jodi jam o do me wala ko be mati law bo do ende julbe on lari su mayna kanko tan ministre mako fu on tan julure do na be julbe amma on lan on tan be okki do do be yari nyamdu hado be biya be vallitu julbe yari nyamdu hado be okki biya be vallitu julbe alo ko na julbe na laru jonde jam ko julbe wawi jodugo be ko kabila toy kanjum wadi ko toy a tawon hedi e de ando hedi nord hedi sud do pat be do vallita julbe to kanko bo no ma do vela mo ngam jullo kam ko to a yari mo wawan jode be himbe kanjum wadi ko nde to envoy hala hijudo weddi cede o wallitan no wawi wallutu godo kan anadde go nande didi non lari kabo beddi miliar gotel okki o vallitu julbe nana e julbe on tan woni hadde dindi e kabilaaji gan do duddi amma mini tan o valliti tan dole mi nyemi mofta ba mi mofti do mi yettamo handen en gondi weltare ha handen ha der dola do jam lamlam be meden e libam e meden be kauti hore ngam be yetti Paul Biya annabi jo meden sallallahu alaihi wasallam o wi ko moy mo yetta himbe yettata Allah den kam moƴƴere ko Paul Biya wadani en do dole lamlam be meden be limam e meden be hauti hore be gari be kauti moftorde mapindire ha kokko lamlam be nasihaku kanko wiyete bago be gari be kauti hado ngam man alhamdulillah en weltake en yetti Allah bo en yetti Paul Biya ko numti julbe ha der jahargal makko do kala wakkati ko de fu to julbe godi billaji sa o wallabe eden don yetta lamido leddi meden eden yetta bo kala wombe sera makko pat ngam man hunde do na hunde fijirde ko itti 1 milliard walliti yehobe saudiya gam be timmina farillawol ko wondo hore mabbe dodo wala ko min wiyata illa sa miden yetta Allah miden yetta lamido leddi meden Allah yaramo yeso Allah hokkumo nasra ko jonde jam haade leddi meden kabaruno jam wala ko buri banni dembo lamlambe meden do kala ko de pat ibe don wallita talka e mabbe ibe don yara talka e mabbe yeso yeso dembo be limam en be kauti hore limam en dola patande wala mo warai hado ngam man min weltake min nani beldum min limam en ngam lamlam be ko be gattat pat ibe don sawira amin ibe gondi be amin alhamdulillah min en don yetti Allah ngam man min en don torana leddi meden kamarudo Allah wadda jonde jam ko woni no salo ha baminda be leddi marwa pat majum Allah wadda jonde jam haade leddi Kamaru Allah bo hokka en jonde jam haade lamlambe meden ha ardido leddi yeggitay Alaji Baba dan pullo jam walla wala goddo burimo wallugo haade leddi do gal hala hikka fu ko nyawel fere do wari nyawel bi etengol bebu do ko ngir wari do wala goddo walli yotti Alaji Baba Dawara dan pullo jan kanko hokki million temere wala goddo fere artimo hokkugo accu ko hokki les kam to gam man eden do yetta Allah eden do yetta ardibe banu ira Alaji Baba en waddam be en DBS ha en yettira dum Allah duniya pat andita enen bo en godi tele je fulfulde je yarata fulbe yeso je yarata islama yeso je yarata kala kamarune pat yeso to gam man en yetti Allah en yetti ardido meden Alaji Baba Allah juttina mo balde
Allah yaramo yeso yeso ha abada. Amin amin en getti Modibo Shoaibu Diallo be yalibe be fuatol limam en be lamlam e fu Allah hokka be jambe nasaraku heba leddi me yaha yeso yeso en getti horejo leddi Cameroon bo Paul Biya en getti amilamido Amir Abubakar Bako en getti be Allah yara kawte mabbe yeso yeso nam be Raymond Fay en tokkita ku baroji meden jotta en jaha en daren do bismillah do hobbe meden Safia Sali ay kanjum be wari hollugo en be do mari lekki bi eteki Sud Rice lekki may o lekki jamu mapindi ki nyawnde nyawji buran chapan e joy en gettibe ko duuda ay en jaldiri ha be jodoto kala jumbaare pat be hokkata lekki do Safia Sali ta yahi do jumbaare atawai docteur ba atawai docteur Diallo Amadou atawan be haton kambe on hokkata lekki mai kala jumbaare fu diga jandi go'o bawo jumbaare be fuddata ha bawo asira be don ton amma lekki mai to na jumbaare be hokkata lekki mai sai asawere fu ayi nyawji mai fere fere mi lim kanko tambi lim tango en Safia Sali diga go'o ha wadan chapande joy nyawji fere fere ha batte bandu meden kanjum lekki do lekki ki nafo himasitin kanji ki biete Sud Rice mi fotami timinana on bote makki sai dotte may kambe to be kocci boldi be BIN nafuda lekki may do onita ko moy fu watanay hakkilo hande ha jonde meden gan kanjum bol wanten nafuda lekki do be daraja makki be dume dume ki nyawndata noki hebirte ha duwala amman kala jumbaare fu gondo duwala kan hebabe to yahi ha fatude bietende marché central ha sera julirde maunde ha wodi nokko beta pharmacie de la mosquée ha ton daldal mabbe goni kala jumbaare fu jandi go'o ha yawgo bawo asira ko moy foti yalira ha ton be kebata yalir goddo be ewna lambaji do lamba arana do lamba whatsapp on putum bolwana mo ha whatsapp ko bo on bindanamo ha ton on biato on goni no on gidi lekki di daba bon ewna mo fu bawo shirya der wakati ewnugo ewna be biya on no on kebirta lekki mai bote makki dum fu en nanan dum ton kanju en gettata derira men do diga lesdi guiné be walita go jamu men Allah yara lekki mabbe yeso yeso jotta mi yidi en ja en nana bollide kutinirbe be lekki mai no ki wadi ha mabbe no be keftiriki bismillah Raymond en ja ma meday morgo lekki ko je to sedo mani diga nyande mi fuddi metay moto go lekki fere ah ki nafi so sey mi do walo mi do ummo bana mi yidi nane am ummo ma de cerde tam mam ummo suba bu ko bala normal jotta pi lekki do kur gammi kur giyam nafiyam jotta ka bo Allah wawni fu to mi winum to wodi bawde wara jaba la hoyna niam mi do siva bo Allah bo jabana ke alhamdulillah lekki do derra min fulbe gine do da wadda do ha masa central sera mosque central wa kafu anatol be do wadda lekki alhamdulillah min horiam min no mari problem ner nero to nangiam de alhamna ba wakran wati mi do mari problem naw go bawo mari problem koste kom yai julorde to be juli mangar bado mi fotay mi joda to ha mi jula yesay amma alhamdulillah iddesu mai warado mi hebi lekki do mi yarinde lewru gote mi yamdeti mi do joda mi joda mi juli magarba mi do jula yesay wala problem pewon wala problem nerbo jotta ko mi sey mi marta problem nawgo nane to mi sey do wakira gotor bawatan jotta jagiti nawgo bawo alhamdulillah mi sendirbe may do tijam do mari fitina ma nawgo bawo kosde dadira wam yata boddum ha banyo mi sodani be mi yerbani be je bor jego jego bor sappo didi be hutiniri alhamdulillah do tijam do remange sa babiram do rema bero wan sawala ko dime en yetti Allah en yetti der ramin gonbe gine be wari kamaru be do falla min bo Allah barkina be Allah beddi lekki jima be wiye so yeso mi wari duwala mi wari mi tawi docteur do goddo men derdirawo men mo gine to bero soda lekki do hama ko min bonde min nani hala man do himbe jurwi yam yari lekki man be wadi dama bo jur jamditi to min boto Allah jabi mi sodi kanjum mi sodi do yetti Alhaji Adamu mi yetti docteur mi yetti Alhaji Baba be huobe ha DVS fu to mi yetti mon Allah barkidin mi hobni so bere habe wonbe bertoa fu wala o be o ngambe duudi nam en getti en dari nafuda lekki Sud Rice en dari kala ko moy wolwi wi no hutindiri ki jamu dum ki wadani dum be ki bezdani on ha bandu kala ko mo mi do ewnita on watana en hakkilo hande ha jonde meden en bolwan hala nafuda makki andal makki ko laari bani fu en bolwa be docteur en meden be Allah waddani en hande ha nokkure men GBS en getti ko duuda Safia Sali ha do mi haadi ko larani shiraji meden on foti on dara amin bo ha GBS TV jotta officiel ha weyo men go Facebook kala ma do telephone fu Android foti o lara en hanto Safia Sali o windana en jaboto mo inshallah Safia Sali etama
insha Allah Abdu Goma e ayitama ko duudi e minumini e wodi ko tokkitata be nan ta fijirde tamre kosde e naam sa fesali ay mi yejjitinoma en jahanno en dimba bandu sedda je en jeema daare jotta fijirde tamre kosde en bi'a Cameroon be Burundi be fiji ha lesdi Burundi nan sa fesali alari do asawere do e pijobe meden derke men tilimbe pijobe tamre kosde ardibe bi'ate Lyon en don table hotel mabbe yaldiri ha lesdi Burundi e fiji ha ton bawo fodde ko minti chapande jwenay goto ma meden bi'ate do Toko e Kambi nasini gotel en dari o habdi Cameroon hebi yevre ha ton be nyami go'o be mere luttube ke bay Burundi ha lesdi mabbe kanjum be gartidi be tobbe tati sa fesali jotta ha yevre meden kam Cameroon ardi kambe mari tobbe tati den ko lutti en o yelana be ni hayru be tokkita gam wodi pijille haadi di jereni be sai be tasko be tiida ay do wakkati ko nastino bi makko en getti to ko e Kambi en getti Abubakar Vincent en getti luttube may dudbe ni tokkube pijille tarabe korde meden sai be kabda be tiida gam e to wolwani be bawo do hon ardani do yebre pijille tamre ko ya Cameroon e to fis o wolwani be o wi sa fe salita be tiida be sofna mayo be muya mayo na be garaton gam be jala gan majjini cede jurdo mabbe fodde ko be gara ha be gari do ta goddo wara wi'an wadan manti sai o daro o tiida to yidi wadugo manti o holla ha pijirde o wadata manti ga wakkati e to ko fijanno be rojemila be songba hana be lutube fu kambe be andano hala wakkati manti hala jala jala kambe kanto be memi bolni be yaran tan yeso yeso to kanyu onetata derke meden pijobe lesdi Cameroon bi etebe Lyon en don table sai be daro be tiida be jogo amana bana e to wi be kankan don bawo mabbe foroy ko de fu doftan be ko to un cede to un kodume wonder be mabbe gambe jara lesdi me yeso yeso gan coupe du monde do reni en ne bo be don fija fayn coupe d'Afrique do reni ha Côte d'Ivoire Coupe du monde do reni en ha Qatar yele wata didi mapindiwa sai on daro on tiida Lyon en don table Cameroon fu don bawo modon sanne sanne jahe yeso yeso on jarama Inshallah Abdu Goma ayitama ko duudi be kubaruji mada sahibi ngatan hande derdiraabe e ngetti Abdu Goma en nani dede kubaruji di o waddani en beldi beldi e dembo jotta mi yidi mi yara en nanen takiyare bappa Sadu lorto den tokkiten be shiriya meden bismillah rishi fulbe en tinen jokite pula kumen semtende woni pulo ni pulo sakira pe onani ulibe entinen jagita kulakunen sentene wone pulo chuchule wone pulo sakira pe onani fulbe hirenage Afrika woni mama pulo fu manisa du salmini ole ay asli mama meden daga lesdi masina fulbe masina on jarama Aye fulbe malinko be fulbe Senegal mabe Baba Sadu Salmini on Aye fulbe Guineanko embe fulbe Burkina Baba Sadu Salmini on Fulbe Nigerianko en fulbe Nigerianko en Baba Sadu Salmini on Aye fulbe Cameroon mabe be fulbe Rasea fulbe Chami Salmini on Yahi Addis Abeba halis bi Ethiopia Ethiopia no hodi fulbe fulbe dunya kawten ko e jogi ten da bi ajinen bi en kawri mama meden fulbe kwata fuenjo kitede mido andi dugo mido andi birugo mido andi jande mido andi remugo wadu Cameroon alarano kuje fulbe men pamen da safga adama wa gondare di garwa benwe di mare marwa ya jogi fulbe aburi sembe jani mo fulbe adama wa jola be fulbe gombe Fulbe Sokoto be Senegal Mali Guinea Burkina Joki fulbe Fulbe Futa Jallo Fulbe Futa Toro Be fulbe Masina Be fulbe Nyoro Fulbe Entinen Jaki Jokulakumen Sente Ne Wani Pulo Chuchule Wani Pulo
wodi fulbe lei fere fere kala sangare funa pillo ha hirna afrika sangare misal mini on e kala sidibe funa pullo berni walwa solo sidibe on jahama kala dielo funa pillo ha hirna afrika dielo misal mini on e kala jakite funa pullo ha hirna afrika jakite misal mini on kala runa wodi fulbe bana fulbe gosi en aku en be wudi en Cameroon no wodi fulbe bana fulbe mayini jangana jage kilba en baba sadu Cameroon jangana ji asli am jangana ji on jarama mina aisha baba ballo boni fulle kiri biwe en misami ni on e lei fulbe dunya dudi mi fotay mi limpida kala pullo funo pullo on jarama pullo ben entinen jaki tampla kumen sentende woni pullo chuchala woni pullo sekira de onneni Darawisheni kashat dimya wati do ayimi yinde fulful de gotel gotel alimi ha dunya do barka Allah yinde jagor da makole jo gotel ayo ne hande kashat do dimya wati wisheni me fido ka gene wati nya wapuchi na malbuka ka gene wala nya wapuchi bana ne baba sadu to be vima pullo yimdan college an achaban ayiman mana jonta ayimi yinde college ko yinde modo alido ayimi jonta wallahi minin hokka man gesa bamde an aduran ta jalana usen ta sarga musene kadi nda tokke nay dum hauti am be tokke vam Allah mi bimi yiman ko Allah mi goran ma bismillah yimunu ko len hebaka Allah mi dan ne gorma nana dan ne gorma nana wadan ne gorma nana leye kolojo merwa leye kolojo yagwa leye kolojo ngamdire leye kolojo fiji leye kolojo ngamdire bana yiba to ko haye so kole na ibe be nanta goto kanko ni malam Abubakar e abdugo ma ko bezanta en dow takiyare ma be sali ay pullo kam sai fina tawa modum banni kala mo anda hawrti fu anda hayata hande on gimi mi bari nay an don hirta ha do ha les GBS mi wetu durugo mi wetu go birugo ko sam biradam be mi wadan dan nina dan warta pendi dan ko kindirmo kala ko mo fu anda to wurti heba anda hayata en getti baba Sadu kan hado o limti fulbeji men pat ha lesdi Afrika o wi en fu en fulbe gotube sai en daro en jara dabiyaji me yeso kole en bo sai on daro on tiida on nani malbuka fuddi yimo gomi andi luttube fu no tokka en getti ko duda sa fesali insha Allah Abdugo maita ma ko duudi derdiraabe ngatane min hakkilo e bo mi woitata hofnugo sobiraw am amana kanko woni Rahina tu e mi andi e mo watani ne hakkilo ban wakkati rende mi hofnamo mofna alaji benanta momi wonbe e sera mako e jotta mi lottotogal kodo meden kanko woni docteur Ba Alpha Umar e mi yama on moy woni docteur Ba Alpha Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaykum salam. Min ko Alpha Umar Ba. Na'am. Ko lagine men iwi men arido. Na'am. Ko ronom meden e leede buykadi. Na'am. E fe ki lekki ko men jogi. Na'am. Lekki woti pet men jogi. Na'am. Ko nonon lekki king ki nyaawnday ko duudi. Na'am. Ki nyaawnday ko duudi. None goto pet ko lekki kin ko none goto pet kono non ko kin don jettete fi nawnaaji heewde naam wano musu gite si wullay fedda e nyaanya wano sinin jitt naam
wano se hundu kon wela hara onti woni dubbe o nyamata no. So jetti o nyama yi wanage no. Si noppi di umay di wada wuu on nana jaboddum bani noppi di no. Mbordi yaltay ma jiidan no. Woni ko bobo woni ko paykum woni ko he, woni ko jano haray so onti gi jetti hentinay e noppi din yi amma mbordi acca yaltude few hay so onti pahi din hara o nanata sabu dum so jetti o nanay naunaare wi'ete den AVC de wonyay hundu ko onti addira ga ko laara so onti jetti lekki king e adde do mi holla moja lekki king e ha min gadda ke bismillah wolwe awa min do wadda so onti jetti e hundu kon artay na si tay kadi AVC on e mbobin ini on tigi na on nan o wawata wolude few dengal gal teddi na dum kadi so jettiki o wattay wolude wana mi wolita do ni hokkuma gotel e ko kun ko dun do ko lekke loyi so on yi on yawito to no fandi e kono alla ye moda moda alla no wadi e mun ko tidi siko leke siko leke woni ka daniga so on tigi jetti leke de mutay wanta kad yaari few so on tigi no musede do kadi o wata ye itade so jetti wetay tum o wadani o taw utti dokko na si tay kadi ko cecekal mena meina cecekal menne angine ka français do nyaanya do tum tum do ngam les dande kala on ti wawata bennitude tuta so jetti weti o taway utti dokko si ko ngañare si ko baade baade woni ka bandu na si ko puje si ko diide si ko musu bernde si ko musu redu naam si ko sonnaaju accitiide farilla sabu nawnaare ka onti yehi wadi analyse be yata nawnaare de naam ko jettin do watta yide si sonnaaju on kadi e so yii hande be ngal do wonay lebbidi lebbitati o yali dun don kay so watti yide so watti so jetti dun do o watta yiude normal naam si tay kadi on tigi dun no bloki mo o jibinta naam so jetti o watta jibinde siko mardo miyom mardo fibron haray no wodi no jettira iwa few na donc siko hemorroide ko wiete buri siko derndi woni si yaltay fomu koydo nyawnde na o lekkido haray ko e jumaaje den tum men yeyata na to jote kan dotte mbabana modetede on jebe modatan rota bana comprimé ho pamaro e pamaro do kan koy noy woni des sachets may noy woni des sachets may ne noy on woni haton sappo edidi sappo edidi sappo edidi woni ga kono ko du, ko sappo edidi dun do sappo edidi men inta yo helli faado jettu taw naam fi yo o nyawdo den no yarita de didi na ko go go dun don ko si on tigi ari kam en gollata don naam o wawli no wona musirede naam men anda ko honno jettirta bani no jettirta ki no jettirta parce que no si tay no woni si tay no woni hara ko grave hara ko no tidi na ona remako ara do meden andi ko no jettirta na ono non hollata mo no jettirta mi fami sa fe sa do te do wi en fo de ko ho sa lekki do sa ta baditi be daari ma wolwani be wi jamu maada ko daamata ma no banduma wadata den kam be hokkete noy a hosirta lekki mai be wi ete gam wodi ko sobe didi didi tati tati dembo be wi an en jemmare on jemmare be hosata ma a nyaami a haari deb redu maada fodde ko walo adano jema hosa de deno be wima ton didi a hosa didi mai fodde ko adano den fahinta sai jango jemmare jango fahinta to kitata to de deno banduma wadata a wolwanibe non non hani be hokkirama lekki mai heba tokkiraki to en getti do te alfa ko duda da lamba mako arana do ka whatsapp on foti on kebamo dida babo on euna eunugo on kebaybe inshallah be don be me ha duala ha lesdi cameroon wakati mabbe don ha ton fodde ni ko be dilla kala ko moy fu yal ira ha ton kala mbo wi on jumbare jumbare be hokkata lekki mabbe yote kam mi jamay do te ba ko wadi jumbare jumbare tan hokkata lekki ma hokkata ki lenji maji me kreji jeudi dun do ko wadi dum naam ko bay lekki king no nandi e lekkele go naam jon non dun do kanyum nyaawnday nyabbuli buy de wotere ko kido tum woni lekki hara nyaawnday nyabbuli buri nogay buri chapantati buri chapannay de wotere kadi no bay non lekkele go no wodi no nandi e mum kido non ki ala e pharmacie ki ala e laptani ki ala e makiti hay nokko e der anno naam jon non e ko fiyo yimbe ben hebu lekki kin tigi
harabe hebali ko nandi ko parce que si on tigi inni ko e juma o soodi men in Cameroun fo fewndo do ko duala do wona yede jon non si on tigi o inni men o noddi mi soodi lekki king on andi men inna ko on to sooduda so inni kaka do o soodi kamen yeta don men inna ko honde tuma sooduda fi men andu si tay ko amen kon o soodi est ko nandol lo mum on kanki on be soodi ko wala ko si tay on tinni ko e juma makeya katakko pharmacie de la mosquée dun hare men andi ko menen dun hande kadi men jaabo ndere on tigi kala ko mapidi mo e fi mu dum men yeto mo konno o gerta on gettama docteur Sali to mi fami o wi lekki do ko wadi ha mabbe tanke bo tonki ki wala ha pharmacie ki wala ha goddo fere gam mode tede man e nandi be ledde fere kanjum gam hata be hosa lekki mabbe be fondi taki be jillaki be waddana himbe batte ha balli kanjum wadi tayi kambe jumbare tambe subti sorugo lekki mabbe dembo wala goddo fere mo be halfini sora lekki mai sai kambe tan holli on gara jumbare bawo jumbare jandi gotel ha duwala on keban on tawai dotel alfa mai on tawai sakirawo derdo mako goto garawo yeso sedda kambe on tan sorata lekki mai gambe gida hokkuki himbe fere gambe yaabe jillaki be wadana himbe batte ha balli to en gettibe ko duuda be andal gal kesal gal be wadene ha Cameroun dembo wi on kebataabe nokkure fere sai duwala to mari haaje lekki mai on jiha fere sa on ewnabe ha lamba do be andino be gatta ha be gerbana o lekki mai ha ki yotto dede to gondo on gettama Safia Sali non mi fami kanto be ko wi en inshallah en tokkita hirde meede Safia Sali jotta mi lotto to fami jama docteur e noy on kebiri andal lekki su drex ko andal ko e ko sonnajo naam ekkitimi dun do sonnajo mi jangi feemun dun do ha e men wada teori men wada pratique ha men essay men dari men tay dun do ko Allahu lan don wadi mojjere maunde e mudum no nafude jama mojja men yili ka leydi amen ton men adi Côte d'Ivoire fo ala mo memaliki do Côte d'Ivoire e République démocratique du Congo fo on yaliri ton fappu kadi ala mo jumaare kala ko Kinshasa isoki ki wona yeyede jumatu Côte d'Ivoire kadi kaka ajame ka juldede maunde ko don kadi ki hebete jumatu do kadi duala do kadi kaka makeya do kata ko pharmacie de la mosquée e ko don tun ki heboto kadi na'am haray ko dum do to on gettama docteur Safia Sali mi andi jotta kan wodi ha jarata en docteur siuto sedda inshallah fo de ko inshallah lorto. Abdugo mami yidi mi yara en jarin ashayi en dawara lorto den benanta regi bismillah jamaje ko mo yara sa indawara ganki don walla kuje dudde masin ki awa ma hander Cameroun diga buya bechang bendu taya hindawara bo aton company ma ki woni inde dama bo ki mari wo be don biaki nduti ko bo shayi
wobbe bo don bi'a ki Amar wala to ki wala handel lesde dunia jare sha'i ndawara derdiraɓe en allorto yake en getti Sanda Boro be nanta Dede takiyare nde o waɗani sha'i ndawara e Abdu Goma na'am e mi'a a jogi kofiwol sha'i to mi yarai mo yarata safi docteur bismillah yaru bismillah Cameroon men yari dun do no moddi banni dun do no moddani anna on fow na Cameroon tu na'am Cameroon fap na'am woni ko pullo na'am woni ko hondu nde be fop mabbe men inviti be yargol sayon naam o sayi do no moddi naam ki moddi ki weli naam no moddi mo yari kadi banni o softay moja banni inshallah Allah to en getti safesale en getti shay ndawara haylanti en dare en getti goto meden Sanda Boro o yimdi shay meden gan o metti ki o nani na un shay marki daraja masitin en getti mo be lelango en shay Allah yaruki yeso yeso en getti bo haja swaila gata do hakilo do shay ha dwala do en oni gela mardo haji shay fu yal ira ha dwala magazin may do wagi o ko kamiyango o mari haji o heban inshallah safesale e ayitama Abdu Goma don tokiti be de meden e jettaami lototo mi yama docteur Ba Alpha Umar e dume be dume lekki modon nyawndata lekki amen nyawnde ko duudi naam ki nyawnday musu gite naam si fedday si wullay naam sinin sit hay si tay woni innama ko operation taw o wad operation on jetti o modi sellinay sinin sit on fes on gelike si ko met hunduko hara onti nyamata o watta nyamude moja si ko noppi din umata hara bruwi no wada e mbordi no yalta ma jiyan uddi woni ko bobo woni ko paykun woni ko mawdo so onti gi jetti lekki king so onti gi jetti comprimé ko hentinay acci jiyan dam ma mbordin acca yalta daga noppi hay so onti gi o nanata no hande kadi o wada watta nande AVC o nawnaare ko wiete AVC ko si woni hundu konko ardiga so on tigi jetti ko waday ni ko arta garsa naam si tay on tigi AVC on bobin dini on tigi hara o wawata wawlude dengal gal teddi so jetti o wattay wawlude naam si ko leke ka ganglion dande derdande gangle leke hara no wadi ga naam no wawa bul naam derdande so on tigi jetti mutay fes siko siko cecekal no wi engine ka français naam hara on tiwata ben tude tuta so jetti buttay dokko itten si tay on tigi ko do woni musude o wata itade o yahi amerique ronko o yahi france o ronko o yahi suisse o ronko o yahi italie o ronko so jetti dum do menen ko de watre so jetti way fes siko as siko duppo dum ko asm wiete siko asm dum ko duppo on hara ciora bi dinno uddi o wata fofude si nangi mo asika ya dum asika ya habo maye joni dum do ittay fes menen o le citrexo dum do fu nyaw kesi dum do fu ko nawan dum do fu to nawan siko keci din na to nawan siko baawongo na baawo siko jungo onti wata to nde godo hebi duubi buy o yehi nokku fo o ronku so jetti dum do wetay tun o wadani no faalira inshallah inshallah to arai siko bade bade woni ka bandu siko puje siko musu ernde siko musu redu siko dogutu siko disanteri siko kolera nawnaaje gono ga den don men wata de wolde do den don ko hakkunde amen e arabe ben fi lekki king ko gondo te on bibe damba fu damba fu damba damba to don illa goddo kine don illa tumtum o yari kanju futimman den do te don famtina himbe safi o wi kala to no banduma wadata ta wiibe wolwanibe wolwanibe on geutidi ko ha telephone a wi dada no banduma na wirta dada to ananata nawdum mai kanko andi no wirta ma on kanki kima hosata amma o wiete no a hosirtaki kanko mon hosaiki be nyawje mari ha bandumu da hosata takino amari ri haje fu a hosa dede ko na wata mama dede ko a witibe on geutidi o wi mada a wi da ko damata man non o wi itama no a yarirta ki ko moy don mari no yarirta lekki mai amang ngi goti kiki gi eten mai modetede mai de sappo e didi woni delle dail mai dembo dotte to goddo yaran ha hepta nyaw bandu mun timmi sashe no hosata sashe sappo e didi men watta taw aranu dum sappo didi a hosata sashe sappo e didi a yarata goddo mawdo na ko bingel fu siko mawdo
mawdo siko helli faado naam mano ila e duubi sappo e jarati sappo e jarti nogay nogay do do siko paykum naam pay koy koy ko siko nawni naam junna koy koy treto naam haa kandiki wo to bingel bo pamarel siko bobo o jettay naam siko tiadabe woni ka hore pay koy koy sukundu acciti furude e gasa so on tigi jetti dum do sukun muta e few sadaber den iway sukundu ara naam bana mabbe kora hore do nyanyan tumtum do do labi tar gasa fudata be wita hosi lekki do gasa fuda iway bingel bono e hosata go ona bingel bingel ko go 0 a 5 no hosata e dum ko gotum gotel e sitay woni ko no e sappo dubi sappo timmi timmi dum sino dawna makko no tidi o jettay be jonnay mo didi nyande o didi nyande den jemma jemma kambe fu be hosata jemma jemma sitay non on tigi no nawni nyalorma no waali naam. So hendi ke lekki ko jettu don ka waali do nyal siko nyaroma bata ka kikide holli nyalama kambe hosata sa jemma tan e non na jemmate si hay nyaroma sitay woni on tin nawni waali o jettay wala ay be na problem de nyawji amari a hosirta jettirta lekki awa siko anemi sitay ko nawnare yarende jiijan naam bandu mbula jemma si weti tawa si subaka si weti ta bandu makko lanni naam no lanna tun no lanna tun na do wulli dun kadi men tongana on ti ko lammi e ko haadi wano nyamako wano goro wano kaccu winegre naam so jetti bandu makko arta e normal mm-hmm. si bandu dun kadi no no tuuni yijan dan no tuuni so jetti bandu makko dun hento to feng ndu laaba pos der kidina bana safia be dun do foko hunde wotere ko lekki woti naam do teo ngetama ko duda e safia salento kita hirde mere mi andi wodi ko jamata do te bade jabbotirgo be makko en ko sa goto man ama fodde ko tema wodi ha yarata en inshallah abdugo ma mi yidi mi yara en taw nanen takiyare je sadi hannan ko larani daraja durungol lorto den benanta reji bismillah
Derdiraɓe en allortoake en getti Sadi Hanan Abdugo Mayem yi'a Bambi Sawu. Safiya Salimi ɗo waɗana duroɓe lesdi Afrika pat sanne sanne on jarama on salminama. Durungol sana'a ta on gebo durungol kanju en fini en tawi waynaɓe on fu on jarama on gettama Allah ɓesdana on hayruɓe e muñal gan durowo Husay Mara muñal yake fere jagoɗo waɗa telɓuma noy noyni fu um sana'a sa jare muñal duren jaren dabbaji men yeso yeso dembo um finatawa meɗen kala ko moye fu pullo no durowo on dari Abdou Goma ɗon jogi sawru ɗon birniwo duwala ama o yejita e finatawa makko Safiya Sali en getti Sadi Anan bani Abdou Goma a yettama ko ɗuuɗi haala ta woytugo a woytayi finatawa maɗa mi andi bo a neɓi nder berni amma mi jogiti a jogi sawru a jogiti finatawa ko to e fu bani e dembo mi andi e wodi ko to jotta docteur en gari ragare jonde be modon miɗi mi ƴama on docteur min mi ɗon gawdere mi mari haaje lekkiɗo nomi heɓirtaki si ɓe noddi men naam woni ko wonɗo yawde naam woni ko wonɗo gawdere naam woni ko wonɗo bas bafusam ɓen ɗon foppu ɗo haaka ɗo haaka keeni so on tigui noddi naam si ɓe buyɓe faala naam ma hara on tiɗo faala buy ko yeɗɗi so noddi men men ɗaɓɓa en o hendora eyi to o mari bo goɗɗo ha duwala momo waɗi kadi goɗɗo ga o noddi o noddimo o junnimo numéro amen on on tigui noddi men gara jumɓare on sooda on yerɓanamo voilà bani to kanju docteur ɗo wiya Safiya Sali kala mo wona e duwala fu marɗo haaje lekki o foti o ewnaɓe ha lambaji ma en bindaɗi yeeso seɗɗa ko bo toon ewni amin ha sira ka jawlero hirde min gerɓan on ngal lambaji docteur en ma on ewnaɓe on gewtidaɓe maɓɓe dabareji ɗon waagi no ɓe gattani ha keɓo lekki moɗon nden bo on gewtidaɓe maɓɓe noye ɓandu mo waɗata ha toyeɓe toye nawata on ngal lekki mayki ɗon yawda goɗɗo deyde ko ɓillatamo ki ɓedanamo jamu ki derkiɗinamo ki hesitinina ƴiƴa makko o warta bana asugumri boɗeri Abdou Goma en getti docteur jotta docteur yettore meɗon ɓoliɗe ragareje bani haray naam min iwi ka amen men ari ka amen naam Afrique fop ko nene goto baba goto bani ki lekki ɗo ko addi men ɗo ko ɓayi ki nafude jama on fo naam min faala Cameroonɓe ɓen kadi fo wonɓe ɓen fo Cameroon ɗo leƴƴi ɗin fo ko ñaamu lekki kin ɓe yiya ɓe heɓa nafoore mawde ki ñawdayi ɓuri ñabboli capanɗe joyyi dodo tew keɓe lamba moɗon onon jangge lamba moɗon e lamba on naam ko 696 naam 38 98 22 joon noon ndi kaydiri ɗo naam kala arɗo fi lekki kin min junnaymo ndi kaydiri ɗo numéro ji wonɗi ɗo da numéro ji ma daɗɗi numéro ji wonɗi ɗo ɗin naam ko ɗiɗo on ti noddata tuma wortuma tentini noon ila e 10h ha e men 2h naam ɗum haray ko Alhaji Alpha Amadou Diallo woni notade ɗon daam da lambaji may daɗɗi joyego'o joyeɗiɗi tati nayyi ɗiɗi honde joyi honde sappo e joyego'o nden lamba ɗiɗaɓa joyego'o jowi joyego'o honde joye tati nayyi nayyi joyego'o go'o ɗa lambaji maɓɓe ɗen ewni ɓe pat on keɓanɓe inchallah to dote ba Alpha Oumar min gettima a jarama sanne jarama Allah hore jam jarama kadi min yari kadi saayi on inchallah yari ɗum ɗo welki saayi on inchallah no weli moƴƴa naam moƴƴa no moƴƴi kadi Safiya Sali sa jaɓɓito dote meɗen docteur a yettama ko ɗuuɗi Allah hore jam jotta mi yiɗi mi yara en nanen takiyare sanda Allah sa lortoɗen be nanta régie jaɓɓoɗen ko ɗum eɗen ɗiɗaɓo bisimilla Wala ba modon
be kamen tomba wi manti to om manti wala ba modon e u be kamen tomba wi wamugo e u be kamen tomba wi paune Pauni wala ba modon reube kamerun omba wiibe to ongidi wala ba modon reube kamerun omara be andal Njangi wala ba modon Eube kamerun Ombo diwane Emi wangi Eube kamerun tongidi wala ba mabe onani Eube kamerun tobauni wala ba mabe onani Eube kamerun tongami wala ba mabe onani Eube kamerun tongimi wala ba mabe onani Eube kamerun tonjangi wala ba mabe onani Eube kamerun tokuwi wala ba mabe onani Garenga melle Eube kamerun omba wi paune mitawi Kamerun tongari wala ba mape onani Eube kamerun garenga melle Eube kamerun garengi melle Sandalase manti onde mileli onde mimbi onde Eube kamerun garenga melle Eube kamerun kamerun ongeti alla kamerun Eube kamerun Ombo iwane, omba wipaune, to ommanti, wala ba modon, ongeti alla, de omburdi, ere ube duya. Ke en getti sanda la sabe tag yarinde o yimdani bibbe lesti Cameroon e Abduko ma wodi ko bizantan sai tag yarinde mi sanda la safami yam ko mi walwanno mo wimata o yimdare o betan o yejjita worbe gandudo yada kalkal to en don getta sanda la so sai ay robe Cameroon be mari daraja masin en dari be to mbodirka to on faunugo to on kodume ni Allah don yari be yeso yeso sai en yelani jotta be janga e fama dunia be dina mabbe en getti ko duuda en getti sandala sa gana mo sande sande diga yaunde banni na'am e Abduko ma ayetta ma ko duudi jotta mi lorto mi jabbo ko do meden dida bo kanko ni Alhaji Diallo Alpha Amadou assalamu alaikum wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh on jabba ma hande a shirya ka jawliru hirde bismillah Masha Allah e jotta mi jama on noy goddo hosirta lekki modon bana misali mawdo benanta bingel
eyo siko bingel ben don ko okete hunde ko sibe sellani de naam sta on tigi sella okke naam won non suka ha e mawdo naam o selli o sellam wa jettude beyda cellal makko do naam nawi gol ma jemmatan hayis ko nyalla ngal banduma no wuli naam nokku nawo ma fo bama ibbe tato comprimé ji tati do podde tati bamata naam yeccade habboda 30 minutes ma iner leer goto ni samta imoda ya ha golle ma naam hayis ko nyaloma si ko redu dogoro naam e bamade nay nay o yarandiyam seeda ara heewani tajare dogoro ndu naam si tay woni ko tuto ne wondo tutude naam o wada de nay e der kuyerni naam o acca hore o yara naam dum ka tajja turre tajja turre he he naam debbo non si woni amma debbo sawdo on non ko si debbo redu redu naam dum ko lebbi nay neete wadi lebbi nay den o fudda hosugo wala naam no e go na ko didi go ma no don hare ko didi do bamirta kan ko jemma fo didi naam jemma fo haa mari musen e der nyalla ngal waaje to didi naam o rimay le galle makko hare o yahata le docteur naam e bawde alla naam kanjum tammi fami safe salibe wiya bingel pamare ko eta bebe musinoyel kangel go ngel hosata kala nyalande fu to biddo bo mawdo diga mi wi dubi joyi ha yahugo sappo ni bani kando wiata enfant kanko hosa go ko didi kala nyalande fu to to on debbo bo be redu be wi diga bawo lebbi tati redu ma yahugo nay o fudata hosugo o hosan hosan go ko didi der nyalande fu debbo mo redu diga lebbi nay yahugo yeso non non to mi fami ko do tewi to mawdo bo hosan tati nyalande arandere jemmare ko dote jemmare arandere mawdo bana abdu goma ko yahugo yeso hosan tati jemmare arande ma o nyami o hari fo de ko walo o hosa tati o yara diambo duddam be ko fiel mangel bana je shay do don heewi to hosi o yara dam pad majjam to den o walo insha Allah o, o sofan sedda o jemma amman o nyalande arande tan to diga jemmare didawre tokkita on didi o tokkitata den bo pakema e dote on bi pakema on sappo e didi dose mai to jota kan de weti fu hosan bani kala jemmare fu sappo didi ma timma jakna e yo no worry stay on no chellal wala e makko du naam hosa didi bimbi didi kike naam stay non chellal won ton didi jemmata didi jemmata nyawbe arda e hosugol safarde naam nyabbel go wonton di bama didi bete naam didi fajil didi kike bani nyabbel didi tida didi jetta didi tan jemma fu naam to jota Raymond wadu lamba appel amin je GBS le wadu lamba amin je be ewna amin heba dotte jabo be sedda numero wala jota on foto ewna amin ha lamba do inshallah dotte do reni modon dotte Jallo Amadu o jaboto on to on mari badde ha bandu o wiya on no gado ton ha kebo lekki ma o yere bana on kigal modon dembon foto ewna amin en kirida sedda on jaman ko wadi mi wadi malafare hande be sawru bo mi don de birni o duwala mi yejjita finatawa an on gettama ko duuda mi don homna sobiraabe men daro be en kala ko de fu safe sa mi don homna limam fattu de ria city limam ajarama yettama ko de fu do lara shirya me de mi andi jotta fu do hediti en ha fattu de bi etende ria city en kouna bo senati abdul nasir adani do fattu de ma en gada be sanne sanne e don bo kouna alaji ibrahim mana diga mogom andi jotta e onan e don bo kouna goto meden jagordo jagorbe ko le en alaji hasan diga banyo e don gatani mo hakkilo foto e onan en jotta e don komna alaji abba diga lumo tinyere be alaji maliki diga lumo tinyeje president limo tinyeje en komna be ko duuda e don komna hajja aisha diga biti be alaji sule diga biti pat sanne sanne e don komna be on foto e onan amin jotta en kirida inshallah andi sa fesa li jotta mi en ha do temi laari on gadi metalol association kautal and trasa jotta kan holli on on huuda be nyawndo be ledde baleje lesdi Cameroon na ayyo no on kuwirta be mabbe e joonde be warno men do naam me yide e professeur Bouba Razak o Uba Razak professeur Uba Razak kanko woni o holli men e huunde ko men doit wadde fo naam e le cassette taji mudum men fo men dabbidi naam fiina men woni leedi Cameroon parce que leedi na da fo loi mayri o doit wadde loi sa wadde loi o naam wana Côte d'Ivoire me de mari kaydi so wana Congo Kinshasa me de mari don kadi naam Cameroon kaddu sa ari leedi me de fo hawtu be leedi baba naam hare dum bay men ardo kadi men teddina ko gouvernement wi o men wada dum bani fi neddo bano adam fo kaydi tan laamoto wala kaydo awa wadde hayunde to on gettama lekki kadi bano adam fo jetta woni juldo
woni chrétien woni bouddhiste naawi gorko islam ton do waje tudde na on julbe tan hosata lekki wala ho julbe tan na julbe fu ka juldo wo chrétien wo bouddhiste fo jetta lekki ki nyawde fo na religion ala ton etni ala ton na a fami kala bomo do inshallah Allah nyawda kanko amin kala mo sa tay fu dembo on bido tel saito be euni on be yecci on hala nyaw mabbe no wadata ha bandu mabbe den on hokkabe lekki may banina ayo joni wano sibe noddi me naam be ewni men joni tawon be mari ade mabbe duwala do meden way walde hollude mo o arab amar safarnde o nabana be si woni neddo mabbe wala do dum men meden way wallude be naam immina suka be yimbe wonbe cameroon do haa meden gollida e wonbe wono be bafusam ha gawnde suka meden wonde mabbe me yecca ben don be nabana be safarnde to inshallah naam holli to mi fami sa fe sa docteur Amadou Diallo do Martina en to a bafusam aba minda fumban to a woni futa mari haje lekki may a ewni be a yewti be mabbe a wino banduma nawirtama be wima no a hosirtaki ta mari goddo ha dwala do sai a hawra be ha telephone be gara jumbare jandi gotel ha dalda julirde maunde ha marché central on keban lekki modon gan kala jumbare pat tan be hokkata lekki may to sale jumbare sai jumbare warto hore fahinta to kala gatano be hakkilo fo be anda to be mari haje lekki may be ewna lamba jawleru hirde ko be ewna lamba ka docteur Diallo en ko on dari nane on ewni ka on keban be insha Allah on matana be so inde jamu modon no watta ha bandu modon heba on keba lekki may on gettama ko duuda sa fe sali inshallah Abdugo ma en getti ko duudi e jotta mi yidi mi yara en nanen e gimol Jamali e lorto eden benanta reji bismillah inde am Jamali Hamza Dampullo yide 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 na wanyo yide na jafe Yama nyali jamna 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 bebe ama herse jamna jamna ye jamna yide mara nangi amberde berde mi fotai mi achuma Abdul Hakim nana buba an on pombe am an ono berde am do adili mi mi mayan war jodu hade am yide na fijirde yide na hawanyo Hande boen hauri mi potai mi achuma Sheri amma nyali jamna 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 Bebe amma herke jamna Jamna ye jamna Yide mara nangi amberde Mi potai mi achuma Ganyo mara maya maja Nasta lade halka Nasta mayo yola Minko boyari am Na fiji endudi, siroto bedudi Dunia uoni, dafalo nile man Yide, yide, yide so datake Yide, yide, yide na fijire Yechu so birabe, yechu bandirabe Hande boen hauri, yefotai ensendira Darulevi yechu ma, yide madasakea Dunia na yidiam, useni famanam Bebe, bebe, bebe Sheri ama nyali jamna Jamna, jamna Bebe ama herke jamna Jamna, ye jamna Yide mara nangi amberde Mifotai mi achuma Dampullo Fami Fadil Bayero Inde am Jamali Bipullo Tanu Pullo be en getti derekeejo mo meden Jamali dede e yimde de o yimdi takiyare ko larani yidde e Abdugo ma ko bisdanta en sedda do takiyare mi yetti so biraw an derkeejo tilimdo mo Allah hokki fasaade mo dande welnde Jamali o don ha fattude wuro limbe en don kowna on gara mo sanne sanne andi o don dara en andi o wadino fe'ano sedda be mota bawo julde sumay amma en don gilana mo hayru o wadi dama sosai
odon be meden don giotida ko defu odo yima o tokkita banini o bedda fahin yimugo be finatawa meden heba du yaha yeso yeso ga yidde kam en dari odon habda sose to en getti on foti e onami halambaji do didi on subta gota arana do juego o juedi di nay didi honde joyi honde sapo e juego eone ami jotta haton en giotida be dotte Diallo Amadou o wiya on on gadata on keba lekki do diga jotta min getti on ko duda be watango mi hakkilo dotte jotta mi jaman on noe jonde mon do be Cameroon jam alhamdulillah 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 ila ka on tigi hewti Cameroon naam salamu alaikum wa alaikum salam diga toy daga Anthony Tibati naam min getti on ko duda diga Tibati ah wodi ni jam no so mi hofni on ko duda ah jam ni min getti wala la mi to mi no boda no mi hebi sakina naam mi gida no mi hebi la ni kewara baati baati do gona almandi on no ati baati na ah Tibati to ngodi goddo ha duwala do na e goddo don sadi e to san ko kamo lambaji do idi do on biamo jumbare o ewna o wara jumbare jandigo ha daldal julirde maunde marché central sera pharmacie do o tawande haton to julini jumbare jandigo tel o wara sera do ma o ewna o heban be lambaji do o wara o hosana on dede onon bo bawo shiria do ko jango on ewna do tema on ewna be on biya be no bandu mo wadata dume be dume damata on insha Allah diga don don mabbe andino be nokiranta on lekki do goto ma modon gondo adwala bo o wara o jabaki be wi'a on dalane on yobata o hokka o ma o wara o yi'a be be hokka on lekki pa wodi so sai to min getti on diga Tibati ko o faga daga Tibati to on gettama ko dudi be larugo shiri amse ko naam dotte inshallah o tammi e wonugo on ko jango o mati na mon wabirta lekki bismillah allo assalamu alaikum allo naam assalamu alaikum wa alaikum salaam diga toy diga gaundere gaundere ayettama yowa no inde mi wi mi bom don gaunde wala ko do wala mi hebira kale kiman to anka jango fajira to jang ewnu lambaji do didi hosudi boddum ayewna di jango fajira on darawida on gewtida be wi ama hokkabe address mada no be gerbiranta ma lekki do dembo ayere bana be cede man insha Allah to wodi nasim ingeti on diga gaundere to useko naam on foti on ewna amin ni en hirida be dotte Diallo Amadou jotta assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam diga toy edea edea naam ajabama no inde bashiru bashiru ajabama naam min watani makilo ko ajamata kaibo debi to rekman naam an edea gonda edea dwala dayaki a foti ta suglai fajira jumbare a umo awara duala tawari fajira jumbare euna lambaji didi do fodde ko jumbare on gidan dem bawo jumbare aya heba lekki ma ha mabbe insha Allah ala ko be ngetti ma ko duda diga edea min komni umo atore edea fu be Alhaji Said daro be en be seji eto adani do kubaruji men diga edea be adani be edea to pat en komni be gettama assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam diga toy diga ngaundere naam no inde aisyatu aisyatu ajabama anyalli jam jam to use ko aisyatu ko ajamata amin ni di lekion to amari goddo ha duwala na eh amari goddo ha duwala do na eh to sai ayerbamo nyande jumbare o ewna limoroji didi do nyande jumbare o heban lekki man no Aishatu weyo mada taji dembo Aishatu a ewna lambaji didi do jango insha Allah on geotida o yuma a wiya ko billatama assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam diga toy jam da tu tele ma sedda usta volume tele allo naam ibi lekki ma mi dinan godum na fanti abet funa to a woni naam o wi lekki ma do nyaunda jabet na bana lekki su nyaawi sukar eyo o wi ki do nyaunda tawadi sa tamari goddo adwala sai hokkamo lambaji do ewna jango
Dadi mi do mari goddo. To insha Allah. Dadi sako ma. To ambo a euna be am fu on gewti da wi'an do wadan tama ko billata ma. To modi be e mo to insha Allah. To insha Allah. To sai da euni be jango a yettama. Uzani to euni ami on ustaz sautu telemodon ko bo on daito telema sedda to nabani do en fam to tirta. Assalamu alaikum. Amin. Diga toy. Ami yara shay sedda. Sambola bo. A banyo sambola bo. A lezi banyo ayetama ajano inde. Didi awau. To ayetama didi awau. Kwa jamata dotto en. O ala leki don jama mon. To amari goddo adwala na. O. To sai a euna be jango. O ngewtida wi'a be ko billata ma de a hawra be goddo ma gondo duwala jumbaare o wara heba ma lekki insha Allah ayettama insha Allah wadi ga sambola bo en komni lamido banyo gabdo yaya be luttube foato en komni lamido bello diga tibati assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam no inde Inda Musumano. Musumano diga toy. Inda duwara. Fatude toy. Fatude casino. Naam anka da yaki be DBS ha casino nu be ngettima ko duda. Casino. Naam ankam amari haje lekki mayna. Oh. To do kan ha yal ira jumbare has de daldal pharmacy do. Bawo jumbare jandi gotel a euna lambaji do. A heban be ayi haton a heba lekki ma amatina be dede ko billata ma hori hori to ayetta ma ya kazi da fare ma sai awo inane godum gari mi wada den noye awo inane godum da fare maro bani mi yidi hande kan inane da do to mi jo inide do hore kan on geta yeso am do kana mi geta ta godum mala fare de do wade to don bawo nai nange to wuli a wadande hebande sudda ma sedda do kam mi don der sudu der klimatize na nange wala ayetta ma sanne mi andi finata wadon lutti ama diga wara mi jangina ma ko bo aya wuro da ko mi je assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum nama on jaba ma alaji no inde nam useni to e onami on daito television mon to nabani don ke bata amin sautu ma to jilli welata ko Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Diga toy. Mora. Diga Mora lesdi Marwa. Mora lesdi Marwa. To ajaba ma ko jamata dotte. Bismillah. Lek asale tion mi jamata. Naam. Min don nane. To je kosle do on min mari haje. Naam. Inshallah. Dotteje kosde don nawana don nawana o don nawa ba pewri wala mi hay wala na ye bayla ki foto to be masam to insha Allah be bawde Allah do kan hebi sa ho salambaji do boddu a winditodi jango fajira euna be tamari goddo ha dwala hawra be be makko ko bo wada dabare no be yerbiran tama lekki man insha Allah mieti kadi useko jo useko yetama ala bezdu jam madalla bezdu ilmu kadi amin on getama ko dudi tokite eunu gamin ni en kiri da fodde ko ragare jonde meden allo assalamu alaikum assalamu alaikum abdu goma ayetama diga gide diga gide roa no anyalli jamna jamman dune o kini jamaton mal a jamni no gide mai anyalli jam Noi lamido Buhari. Alhamdulillah wa jam ko dum. Noi hande ye gesa huwo ye gesa na. Jam ko dum ya tawan hande ka tisa wuru. Sawru don na dandu anu. Hande kam yare hawakki sawru ay. Asa gaida ko zakal. Mi fina tawa kanju mi fini mi tawi. Ah do ka bebe. Ambo afini tawi gesa do rematinyeje be angalaje. Na kanju afini tawi. Baina wa jogo heban debbo kadi. Sai atida masin. Yo de kam sim tas kanai man mi do wadda nai atesko a wadda e angalaje be tinyere be nai mai fu a jilla amma min gida wamde kam do kam heban debbo ko ya heban amma min gida wamde yo do ka jam ka do kam mi do wadda tinyeje
Benai. Naam. Dokam jamka dokam. Be biriji be angalaje. Tadi boddo mi do wadda. To ayetta ma so birawo diga gide en komni ummatore gide pat kala adani be sodel ko gide pat en on komna be ngara be sanne sanne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. On euna don fijira telefona dum ya hay dum handay ton euni ni on bolwa on yama amin ko mari haje ton komnan himbe ma on komna to on bolwida be amin en gewtida kanjum buri nafuda. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ayetama alaji digatoy. Gaundere. Gaundere. Naam. Min do watani ma hakkilo. Jamo jammandu. Jamni. Wa. Ne nyal nyalli gaundere mai. Alhamdulillah. To use komin on hediti mani. Ndo abda min na mari haje lekki sadaure. To inshallah on keban inshallah sadaure kam ki don nyaunda. So sei ma. Odi. On mari goddo adwala do na. Mi mari goddo. To sai on ko salambaji do jango on haurabe be goddo man be gewtida onon bon ewnabe jango on biabe no dum wadanta on sadaure may no dum billirta on heba be andano be nokkiranta on lekki inshallah jumbaare. To min getti min getti min komni ummatore gaundere pat be lamido modon hayatu be awal jagodo kubaruji GBS awal Muhammadu asabe ayetama a jarama tokite edu gamine lutiri min ti sedda safe salimi hose be kota to nayo sava. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Digatwe. Weyo mala bay alaji jotta kam on foti on hosa lambaji maji on gido diga nane on kosa di kanji on euna inshallah bawo shiria on gido tidabe mabbe on gada rendezvous be mabbe to on dara amin bo hawe yo Facebook jotta GBS TV on dara amin on accal min boli da to min getti on safe sali inshallah sa ko kita de te bo ingari ragare shiria be en bani inshallah docteur Jalo Amadu boli de modon ragareje. Naam haray toujours comme wa do comme weltanike on naam min getti weltanike wadan do en television Alhaji Baba Amadou. Alhaji Baba Amadou jom pullo. Naam men salminimo e jom ata o dum men salmini o shay ko say o ja goddo shay dawara duuti toile pat don woni noné fere fere amin naam ok adnar fu sodamo naam tede nata e mu haabe jur. Naam. Eh nokkure men de Allah wada barke e mayre. Amin amin. Barkeji ha hewa. Amin. Suka men fu e maamira tani be fu ara rewta hem. Amin. Ta baraji woni hem. Amin. Hare men weltike men andi men tay suudu baba. Naam. Saari tay suudu baba kay. Awa wa tampude. Naam. Ko tampata hay a suudu baba. Naam. Na da suudu baba fo wonde fo timmi. Naam. Hande kadi nyaw wala hege wala torde ala. Naam. Amin. Hare Allah faabo. Amin. Sellina kala nyawbe. Enen be nyaabe Allah walde o kore ndube cella. Amin. E jawdi nafoode be wondube nafa e barki. Amin. O feewne o tabintene al-islam. Amin. Hare ko wonto me salmini o. Inshallah o docteur on getama on getama ko duli Abdugo ma. Naam yetti sa fe sali amami di latami yetta so biraabe men daroobe en kala kode fo e mari na e bi julirde maunde gonde dwala ma chez central bi ete do nuru islama kanko do sa fe sali diga hitande ujune e chapande joene e hunde o don no haaju lidde may kanko ni naibijo luttudo der naibi en arande en pat en don komna mo ko duuda en garam o sanne sanne o don lara en don komna Buba Amadu Aliyum diga Balaza al-Kasi ni anda no kure nor en komna Ajja Mayram diga Fatude Olembe haya hunde be Alamin be Imran be Rashida en garam be sanne sanne sai asawere warande to jam en getti docteur Alpha Umar en getti docteur Jallo Alaji Amadou en gettibe ko duuda en ganabe sanne sanne Allah horabe jam sai asawere warande to jam inshallah. Somma amin Abdou go ma yeta ma ko duudi mi yetti hawtube ha shiriya ka do onon bo watan be min hakkilo min getti on ko duudi mi fotay mi yewnida inde sobirabe am tawete be de lesdi Cameroon wonbe yasi lesdi on fumo don mi hofni on mi wi'a on sai asawere warore to jam on jarama.